koy yeltin wonde ɗum sineɓe eyyi ɗum ɗono ardi yam joni noon kaalen mum tawno chéri ina haala foti wallede go handude e balla miskineɓe sono fatiri ko hoɓe bisati allah subhanahu wa taala wallade ko ganduɗa koɓe ngala miskineɓe ɓen balla ko ɗumma tekko ardi yam mo haalani te kadi gaɓa wona askal o tan yendaɓe elti hay sadi kuƴƴi he jeya ɗum noon ajdi ngannduɗa yettinde mo ɗum ɗo sukara korta eyyi jafaɗa de usta ko ganduɗa o ko jaggui ko noon onoon jeyatoto e gandu ala gandum galle ɓe jeeya he eyyi ko noon anda yimɓe so koddi mballodirtu hande kala ko ari ɗo e yo wan galle makko ari kadi ko ɗo min tawim kadi ono ɗuɗo noon ganduɗa machallah kono musidɓe no fewi kadi on jeyatata kadi soɓe tawani koɗo tan ɓe tawete galle makko eyi ɗum tagi wadde so ƴetti ɗen ko an ƴetti eyyi ɗum kadi gaɗa andi ko jiɓɓo jaja o arti tan kono ko noon inchallah kadi on sona sowna aichat kañum ko neɗɗo moƴƴo machallah e debbo juulɗo machallah mo weɓani e kadi kanko woni ganduɗa aichat ɗum mu'minina tan kanko woni wiie o serani arde kadi kanko woni mo namno e kadi kala ko hunde ko humtimo mbaɗe fati saade fatiaaɗuaɗuji so ñabbuli sutura allah walla warta ka ɗi koye forta yo allah timminani ɗum jaja ɓe noon ɗum sanidi de yo allah wallu fati salatu fati yo allah jawan en jarama assalamu aleykum warahmatullah jarama min yettuya belle wallah jarama jarama wadde sidina mbala usen mbeɗen boot wadey ani kon noon alaala arga ko waɗi sugara ode wonaani hen ɗum wona sugara woni ka ko lamɗa mbimi hay sino ko pari ko lamɗaoel ñamoko wonno hen sugara hay sino ko boɗel ñamoko wonno hen feccet joƴƴina ɗum mi joƴƴinani mimi joƴƴinani e o tambinoorema sugaro Audio channel.